Allah jaaba duwawuji ɗi yo Allah jaɓan en golle meɗen moƴƴe fof en ɗakkite meɗen amin محمد سراج مبارك سروي إلي جم قلمم جالي إنو كريد مم جدي الله نيوك أحمد waɗi fayida sabu waɗino yimɓe kala no mbiyatno yo mbaɗɓe mbaɗi dawol ngol dawama sembi gollama golle moƴƴe yimɓe kala naɓe hannde weltima minen fof min beltima eyyi Allah jarama noon ɓe jarama eyyi hol erama sukaɓe era sukaɓe yoɓe tinno tan ɗum ɗo woni nafoore ɗum ɗo woni dañal woni nafoore woni dañal eyyi ɗum ɗo kam so dawol ngel ceerno so waɗama ni hankkadi samedi fof waɗe ni dawama fewnama feewi remama ha laaɓi ndemal moƴƴal yimɓe fof ne belti eyyi yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane junnu gurdam ceerno men judden hen ndeyato ɗum ko Alassane Djiby mbiyeten jeeya leggal afiya golle baɗɗe fayida ɗum kam mi wowani ni yirude e wuuro ngo fof dawrude ni en e kadi gayna guesa ceerno ñalawma goto hono ni en ala ɗum kam mi wowani wonde hande kadi e ndeɗo lowre kadi kala mo guesa mo wano noon accat kono a yi yimɓe nani goni hen en waɗi fayida yo jokke golle waɗi fayida no fewi hande dawol ngol waɗi wallahi tawi so sukaɓe jokkiri ni en jokki hono aset fof tan dawre hono ni en guesa ceerno kam guesa ceerno soyata heddo noon yo mbaddu hen needi noon yo mbaddu hen needi yaɓɓa guerte ɗe jiɗɗa yaɓɓede so jeeha ɓuuri ɗo seeɗa so jaɓɓama tan mbawi wonde ɗum na juuɓ kadi soɓe koota kadi ɓe jaara haqqille ndento oto askidaji mbadde needi yo wadde hen dawol ngo waɗi fayida kono yo waɗe needi so dawrama ni aset fof tan salla jaaɓi e guesa ceerno hikka gasa ala ko ɓeydude sembe ko hirjinde so luude taxi ji moto ji waɗa darapo ji mumen légal fof hollira hoore muɗum ɗum ko ɗo hirjino kadi ko sembinde golle ɗe sowona alhamdulillahi rabbil alamin so eɗen mbaɗa ni hitande foof dawol foof en dawata ɗo dawi kewɗi ko aset ha aset eɗen mbaɗa dani nde wiyete lewru tata ko heewno gayni ko remanteno foof heddo ko eɗen jooɗo eɗen ƴewto min beltima hande no fewi hande kala madinajo weltima alhamdulillahi rabbil alamin yooɓe tinno noon ɓe nawra ɗum yeeso yooɓe tinno kadi e needi eko seeren ɓe kalanta sukaɓe ɓe ko yooɓe tinno ɓe nana ɗum ko ballal men tan hande madina gunas wonko nani ɗum ko wona mbadini gonɗen ndi woni ɗum ko yamirore ɗum nani en yo en mbad jammore golle yamirore tawi eɗen golla yamirore nde Allah ne seedi ko e jaam tan gonɗen on jarama noon baba yo Allah nawru yeeso Djiby Hussein haaldata e mon on jarama yo Allah wallu en mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde nuraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam madina gounas wuuro sinkirago konngol Allah wongo e sunna noon Allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi sukaɓe madina Allah hokkiɓe ɓerɗe e himme waɗande ni o jeeyaɗo Allah mo ganduɗa en gonta dañ hono mum e less dunde baba adama hen tawa en jetti Allah jinna men ɓe kadi jetti Allah eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala kala ko iwe men ɓuura en yidde ceerno ko nden gandeten Allah humti hajuji meɗen enen sukaɓe noon pelliten ganden dawol ceerno mbaɗen aset tan gaynen laawu gotol taw wona dawi naata e nofuru ceerno wonde guesa ba gasi sen dawino poɗɗen dawrude nde yahata ha tisubar yona taw en dokkitema guesa makko nde wonno yettode woni Allah tampana Allah daña Allah tampana tampanɗo Allah daña Allah oɗo noon so tawi ko oɗo ceerno Amadou Tidiane poɗɗa tampande mo seerenɓe muɗum fof ndemani nde wonno mi nani qiste goto wiya ceerno Ahmadou Baro Mbour wi yawmal qiyamati janggo ngal dental namnete ko hol mennoɗo tampande Alaji Mamma Saydou nde kam o tampanani mo nimsat ɗum noon so Allah addi en enen ɗo jinna men tampi enen kadi tampen beele Allah ne waɗa men tampon mo tampe makko o kanko ko kettinaɗo to Allah kettinaɗo nela sa sallam kettinaɗo Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu dawol ngol waɗi fayida sukaɓe golli ɓe beltini ɓe jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere oɗo aset hande ko aset keeriɗo yettode wodani Allah ko onon noon kirjini e sukaɓe fof ko onon kirjini soɗon mbaɗandani hay goto wiyata en dawani enen eɗen ñaagui Allah nde guure garata dawande ceerno taw enen e gayni ceerno ko ɗum tamum enen hembe men tasko ɗe ñande meɗen e gulungu won walɓe toon sukaɓe Madina nefere jeehi cikkata ko jinneji naate ladde he ɗum waɗi ceerno ene jogui hoolare sukaɓe hene jogui jikke sukaɓe hene jogui himme sukaɓe he omo duwani sukaɓe ɓe yo Allah junnu balɗe makko dunde baba Adama fof hatojini mo yo Allah junnu balɗe makko ɗiɗo drapeau ji jiita ɗo
ɗi drapeau jiitaɗo ko drapeau ji l'islam. eyyi alhamdulillah rabbil alamin Allah yettoɗo wodani Allah hande kay mbiɗa salmina Ousmane Bari mbiɗa salmina Oumar Sall mbiɗa weltiniraɓe hande yoɓe gandu hande yoɓe belto eywa ceerno Aliou Badara e ceerno Aliou Kane e min hande sukaɓe Madina Gounass mbima beltinɓe hande ɓe gayna guese ceerno Ba affaire guerte ɗe ɓe gayna ha laaɓa ɓe kalanaɓe tawa so ceerno namnimaɓe ɓe mbiyata tan ko gacci ha laaɓi te gasgol ngol ko gasgol bangol fayida hande ñalawma on remtini ko kuɗol taƴigol fof mayat no Alhaji Mamadou Saydou wi noon kala kuɗol taƴƴa a waɗi kefeero hande kay hefere ɓe kewɓe maayi hande kay alhamdulillah rabbil alamin Allah on jetti Allah eɗen jettana Allah Alhaji Mouhamadou Saydou radiyallahu anhu eywa sukaɓe Madina beltoɗe Allah weltini on beltoɗe Allah weltini on hande oɗo ñalawma hande ndeɗo lawre sonde gasi e on sangue ceerno haalanama guerte mum gasi hande no weltorto ni on bel wetto woppata en aduna men e laakara men yalla rokku en fandinde kono dañal kay en dañi Allah rokki en ceerno enen donken waɗanni ceerno e ɗum den hawni oko joguiɗen so wona dani yalla rokku en wawde waɗande ni ceerno ñande foof wona waɗande ceerno noon ko Allah waɗande ceerno ha gasi kala baɗɗo ɗo warñede mum heɓa e ko ceerno dañi ko ɗum de dawnata en ga yo Allah rokku en hebde hen pandinen allahumma salli ala seydina Muhammadin sallim eyyi andi nden dawi gadane ɗi hay goto hotata sona juula ƴeeŋe watte e juule nden on sanga nde ceerno wawi nde ne waɗa saaha ara julna min ga salli fana ceerno Abdoul Cikkite min wonno mawɗo dawol adan on sanga ko noon wano ceerno Mamoudou Diop lomti ko noon wano ceerno Alhaji Saydou Kane lomti ewa en noon wano joni noon tawde ƴeeŋi neɗɗo ƴeeŋi taw tan moto mum yaha on sande wonno motoji ngala ko weloji tan e charretaji e pamodiral e on sanga ne waɗi juɓɓudi sen ƴeeŋi kaalen no dawreten. Assalamu aleykum min Oumar Sow gumingol lega ramtullahi alhamdulillahi rabbil alamin dawol ngol kay hande sembi ko haɗo rawawi hadde legul ɗe fof gari legal fof arde hen e keewal guerte ɗe ndemama no hanirin hen kandam kam ina wawi wiyede guerte hande gasi ni eyyi par ce que heɗɗo ko kam gasi ha laaɓi han kadi eyyi drapeau ji ko mbaɗa ko no sembina golle ɗe par ce que legal fof ma ar rewa drapeau mumen ɓe hen fof jiiɗi ko wiyede kayen ɓuuri hewde hen ɗum tagui ina sembini dawol ngol no fewi no wona seeɗa machallah eyyi erago joguimi e ɓesgu Madina Gounass samedi fof ko dawol e alarba kono noon dawol samdingol ɓuura tengtine ɗum noon dawiɗi sukaɓe hay goto ɗo fat wiyede ya daw ɗum ɗo ko kala ko neɗɗo ko golliɗo ko hoorem gollani wona goɗɗo gollani ɗum noon sa andi ɗum tan wara fota ha wiyede yaani ngolɗo dawol hande ni nongol wayi sembude ni so dawiɗi fof mbayi noon ɗo e samedi ɗiɗi taw gasiyar mba fof gasi ala fof ko heddotoɗo e guese he ko yettere Allah tan on jarama Ousmane Camara a sangdam no fewi o ko Idriss Moussa Mangane legal sifa o machallah dawol ngol kam no jiirimigol ni hayso wono maggol meeɗi wadde kam wayri sona yimɓe beltima no fewi kadi ceerno men kadi hande ɓerde makko ɓuuɓat kadi eɗen mbasi o population Madina yoɓe tinno no fewi par ce que hande sukaɓe mbawi darade darde tinde hande mawɓe mawni ɓen kañum mbawi tan ko semminde dillina yimɓe enne yo jaah mbaɗo e dawol ngol ɗum noon tinɗen no fewi beela Allah rokka meɗen keɓen hen ko jiɗɗen ko ɓuuri ko woɓɓe gimmoto ne gara enen golla enen eɗen jooɗi en potani ɗum jabbe poɗɗen ko gollude ha para so gasi so woɓɓe gari taw addata ɗumen tan ko wiide duwaw haade duwaw goɗɗo nawdema noon enen wonɓe e Madina ɓe tinɗen no fewi beela Allah walla meɗen keɓen ko jiɗɗen ko ɗum noon Seydi Camara a jarama min o legal sifaw legal sifaw hande machallah no yaltiri hande ni hayso yaltiri no wayri hande no yaltirni mawɓe sukaɓe foof gari dawol ngol kadi sembi no fewi machallah o yettere Allah yo Allah junnan en ɗum ha juuta tan wonde cellal eyyi yeeɓi hankoɓe Gounass TV eɓe tinno fewi kala aset ko enen garata ga ɓe mbaɗa kadi partagé ɓe jeeɓa kadi no fewi ɓe mbaɗa abonné par ce que télé ɗe ko télé baɗɗe fayida beele keɓen hen ko jiɗɗen ko Allah walla meɗen yo Allah nawru ɗum yeeso ɗum Seydi Camara a jarama assalamu aleykum adi foof on calminama on foof o mbiyama jamalle mo on celli jaam tan machallah min calmitima on eyyi dawol ngol dawama no fewi machallah dawol ngol heewi yimɓe dawama kadi gollama eyyi on calminama on foof kadi mataw golle ɗe mawtoɗe keewi seeɗa yimɓe kadi dawi no fewi
on calminama on joni machallah tas moruji joni maso sukaɓe ne jogui hen moruji koye munen kadi so leegal munen dawa yimɓe leegal ɓe mbaɗa cotisé essence o ballodir ɓe jeeya moruji ɓe ene ñaago patrenge munen dawol on journée goto woɓɓe jaɓan ɗumen dawa woɓɓe kadi so jaɓani kadi sukaɓe woɓɓe jarlitono koye munen dawana koye munen so gatti berta joni kadi tas moruji sukaɓe heeɓe jogni koye munen e ballal he ne jogni koye munen no fewi kamɓe fof ɓe ndendaɗo e leegal he ɓe nawa sukaɓe mabɓe séraji leegal ɗi foof ɓe jaari mon geccero ka eɓe jokki endam no fewi kadi ɗum kamɓe ɓe jaaren kamɓe fof ɓe jaaha no fewi eyyi o kam jom patron ɓe guerata ñaagoya kala ganduɗo ko tasmoro muɗum dognte wuuri he yo haalan chauffeur o hayso samedi o rek rokkamo on journée o dawora on journée hayso ko affaire ballal geccero ba so yi yahoɓe ɓay leegal lowat essence ɓen nawamo o lowa essence ɓe nawa ɓen on journée o yaafo ɗum patron o yaafomo so wonti joni jomum de nawi oto moto janano kañum ko hen fawi hen nawata ko ñammini galle mumen so wonti kadi yeehi moto ko arti o journée ma werta kadi garto e 15 heures walla 16 heures ta arti a dippima geccere est ce que ma heɓɗon hakkude kiiɗo haydara waɗa hebde ɗon kamɓe ɗe ɓe ñaaga ballal yoɓe tinna on banggue ɗo hayso ko samedi o rek ɓe ñaago tasmoruji sofre ɓe ñaago patron e munen beele balla ɓe samedi rek mbasa dawde ɓe jaa geccere noon eyyi ɗo gam wadde eran mabɓe kamɓene kadi sofre ɓe aroɓe gaaɓe joguiɓe jawdi munen e jawdi janandi foof ɓayi Allah waɗi on gari ha on gandima oɗon gara on jolni sukaɓe e mawɓe fof ɗo joola hen yimɓe ɓene ñaaga tan jawdi seesa gartira seesa jaruno jara seesa kotira seesa beele Allah wallu men jaaha kisal garta e kisal ɓuuri dowdu ndu ala important dowdu hewndu ndu ko tampere tan ɓeddata assalamu aleykum min ko Hammadou Ba mi wiyete leegal sifaw caggal salminde on e salmitade on e salminde bandiraɓe foof ko yettere Allah tan kadi e weltanade on e weltanade sukaɓe wuuro ngo foof saabu tinnare mabɓe i duuɓi jawtuɗe ha tengti e hikka nde ndungu fuɗɗi e faade hande himma moɓe jogui e force moɓe jogui e dawi o ɗum ko Allah tan andi ɗum Allah mo en seedi ndate kara lowre juukande hay goto miijata ko mane jukti e nder secondaji taw ɗum gasi ha goɗɗum huccanama ndax ɗe guerte hande on jiino bandiraɓe mbaɗɗum ko yettere Allah ene laaɗo muɗum haaɗe laaɓi ceer Allah mo en seedi minenne ko yettere Allah tomin gonno ɗo tan ko ɗon min goni tomin gonno ɗo ko ɗon tan min goni banggue ndiyam ɗo weeɓani kono noon kadi ha hande bandiraɓe ne balla tout le temps surtout noon hande subaka o mankino no fewi kono Allah walli kadi ne jettoto mi nawat bidongaji ɗo mi gaynude haɓɓi tawɗe gayni yarede kadi mi tourna kono noon min gonir ɗo ha Allah waɗi renfort aji addoɓe ndiyam woɓɓe gaari hankkadi min puɗɗi wadde repos kono noon kam ko mawɗo hande ko wayso jeeɗiɗi mbammi wayas fof ko bidongaji nayyi ne garatmi nde mi addi bidongaji nayyi ɓohe mi waɗat bidongaji nayyi ɓohe mi adda mi sarwaɗi haɗi laaɓa 20 litres so ɗi gasi mi yaaha mi ƴogoya ndiyam hande dawol gasi foof mi adda ɓooɗe 45 galas so gasi mi yaaha wuuro mi addoya so hawri hen kadi so duwama mi hoota ko yettere Allah en laaɗo muɗum yettere bandiraɓe eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Gounass TV mi salmini on mi juurima on mi calmini dendagal Gounass TV foof eyyi alhamdulillahi rabbil alamin oɗo wiyete ko Alhaji Mouhamadou Mansour Ba mo mbiyata hoorejo pellital o hande eɗen ɗo e guesa ceerno en dawi ɗo dawol bangol fayida machallah wuuro ngo fof yalti ari en beltanima hen dental ngal foof en beltanima hen wuuro ngo foof machallah hande ko golle payodinde waɗa ɗo wuuro ngo foof yalti alhamdulillah rabbil alamin guerte ɗe en ndemiɗe haɗe laaɓi ceer eyyi alhamdulillahi rabbil alamin pellital guila nduɗo lewru dari koye keblogol tan ɓe goni inchallah koye darotodu heeɓe garata le 7 août walla mbiya alkamisa garowo yeeso men ɗo so arti ko ñanden ɓe joftata ɗo e guese inchallahu taala eyyi alhamdulillahi rabbil alamin aɗa andi pellital ko fedde international huɓtidinde aduna o foof sa wela mbiya noon kala to jaada e aduna e hande soit pellital naji ummima ɗo e Medina Gounass ɗannima yeehi toon walla ummima Fouta walla ummima nokku goɗɗo ɗannima yeehi toon omo golla toon kadi pellital ɗum wonti international ɗum tagi saaha o so yonti keblogol ngol no weeɓi goto fof so woni ɗo tan ɗon daroto darde pellital tan fofof renda tinta wadda programme goto aduna fof tinti pellital koko arata le 7 août inchallahu taala eyyi bon alhamdulillahi rabbil alamin aɗa andi pellital ko fedde alliyan kagal eyyi fedde alliyan kagal kadi ko fedde international nde ganduɗa ko dental ngal fof woni pellital mbaɗanteɗo pellital o on kanko ko keptinaɗo e aduna he foof ɗum tagi hayso ka goto kala to mbaɗa ummorade e aduna he sa wi koto dental ngal paaɗa koto Alhaji Mouhamadou Seydou Ceerno Ahmad Tidiane toon paaɗa tan an kam a heftinama adi fedde nde aɗa andi ko fedde almuɓe wona fedde yarude to banggue laamuyankore heptingol kayit en gueɗe mbaɗi noon fedde nde kayre nde yahata tan koye dawol yamirore
sa teskima so tawi dawol yamirore yawti tan nde wayata kono ha gandi nde faati haajuji mayre ha dawol ngol yonta so dawol ngol yandi noon cikka kañƴe hitande fof koye ɗeɗo golle ne goni ala kono nduɗo lewru no mbimami gone heblade ko ɗon nanta dille pellital ha cikka hankandi sappo e ɗiɗi lewru ndu fof ko hon noon ɓe goniri eyyi ko noon Allah waɗini bandiraɓe yeɓoyankoɓe Ayawo Gounass TV e Fitirla TV on calminama sikki ala taha joni eɗen tawi ɗo e guesa ceerno Khalifa Sene Elhaji Ahmadou Tidiane Ba e oɗo ñalawma asede hannde no gasse jeegom lewru juillet hitande ujunaji ɗe nogas hitande ujunaji ɗe nogas joyyi sikki ala wi sababu galal men ɗo ko gam wadde yamirore dawi almudagal no wowiri aset mo Allah addi dawde ɗo e guesa ba so remde so awde gueɗe ba noni ko nandi hen husde wadde hannde dawrude noon ko demal e husde gueɗe ba noni ko nandi hen sikki ala en jettimo ɗo noon en tawi kadi bandiraɓe hewɓe newtitimo dawol ngol e oɗo ñalawma asede hannde eɗen kuccodiri e goto e sukaɓe wuuro ngo fa tabarakallahu dariɗo hen kadi darde lang mo ganduɗa eɗen gowi darorade e gueɗe baɗuɗe ni gueɗe yamirore gueɗe ba noni ko nandi hen en dokkatmo konngol o salmina o siftini men inde yettode ganda saga mbawi huccinde makko namde sawde tawi jomiraɗo musidɗo mi salminima inde yettode ko adi fof en jetti Allah ɓurɗo hadde waɗe yamirde sale mbaɗowo ko wela ende wela itta ko wela tottanmo wela taw hay goto wiyata pourquoi oɗo wiyete ko Ahmad Tidiane Thiam Falaƴel e leegal amanatullahi goto e terɗe helli faɓe Madina Gounass inchallah a jarama ceerno Ahmad Tidiane en dawi ɗo e guesa ceerno Khalifa Sene Elhaji Ahmadou Tidiane Ba radiallahu taala anu ko adi foof holno jiruɗa dawol ngol e oɗo ñalawma sede hannde falillahi alhamdu ko yettere Allah no feewi kadi ko weltade dawol guesa ceerno so wiyama Madina ardi hono dani bettani falillahi alhamdu nde tawno eɗen gandi sukaɓe ɓe yidde mabɓe e ceerno eɗen gandi sukaɓe ɓe korsa mabɓe e ceerno eɗen gandi sukaɓe ɓe ɗomka mabɓe e ceerno donc so wiyama dawama kadi dawri hono dani ko weltare no feewi Madina e ko taari Madina foof dawi kadi eɗen belti falillahi alhamdu machallah machallah bandiraɓe ɓe dawi gari kadi no poti ardude alhamdoulillahi rabbil alamin ko adi foof to banggue nouvelle génération sikki kadi ɓe notitima e dawi ɗi foof kono kerini kadi e dawol hannde ngol nde tawno ko coɓoji hannde goni ma funnaji janggo alhamdoulillahi rabbil alamin Tidiane Baba Kalidou Diallo no mbiɗani ko noon tigui woori so eɗen jiiya sukaɓe ɓeɗo en kulani jaam e ladde ko wande copoƴƴi no gowɗen wiide ni so eɗen jiiya sukaɓe ɓeɗo en kulani nde tawno ko mawɓe ɓe tuta e mumen ko tuti hen ɓesguji ɗi ɗum ɗo ko yettere Allah ko wasiyade sukaɓe ɓe tan yoɓe tinno e dawi ceerno he ceerno men Seydil Haji Mouhamadou Ibn Saïdine ko guesa ba e caaliki o wono wasiyade en sa yeehi to guesa to ma won ko Allah hokkuma tan ko aɗa faama kono kadi sa ari ga caaliga ma won ko Allah hokkuma tan ko aɗa faama hande suka ala e ɓeɗo fof ko helli faɓe goni ɗo sa daari duuɓi ɗi ceerno sinciri wuuro ngo ganda himme makko ina daɗi ɗo ndeke neɗɗo kala ko aɗa waɗa jogo himme jogoɗa pellital jogoɗa fimde ɗum ɗo ko weltare so eɗen jiiya ɓeɗo sukaɓe noɓe darori e noɓe dadodi eɓe mbawno waɗoyde ko kala kono ala Allah wurtiɓe e hono ɗeɗo gueɗe ɗum ɗo ko yettere Allah nde tawno ko hemɓe tawi jinnaɓe mabɓe ɗum ɗo ko yettere Allah ɗum ɗo eɗen belti hen eɗen mbasiyoɓe tan yoɓe tinno ɓe ɓeydo dawi ceerno kala jiɗɗo haajuma humto hande kamɓe fof wonkoɓe cohli bal mbiya enen fof wonko cohluɗen ko sohla ko noon ina yiite ɗo yoɓe tinno e hono ɗum ɗo sa yi yimɓe ne gimmo partout e nder monde he ina gara dawgol guesa ceerno saka noon an pinowo ɗo e wuuro he mbiya a dawani ina hersini kono kadi ina yurmini neɗɗo o omo yurmini pellital joni ara so tawi a daari no foti leyɗele garata Mali ha Mauritanie ha Guineji ɗi ha Gambi mi haalani noon e cengɗe Fuutaji ɗi fofo ina gara so tawi an madinnajo ɓi madinnajo jibinaɗo ɗo an a jooɗima a dawani sababude hoɗum mbeɗe liggoyo walla mbeɗe uddiri birikelam walla mbeɗe ayna walla e ko nandi hen ɗum ko welsidare jeeya neɗɗo wata welsido dawol guesa ceerno eɗen mbasiyoɓe yoɓe tinno ko woni yeeso mabɓe ko ɓuuri hewde e koɓe jawti ko tawde ko sukaɓe jiɗɗen haalde kay ko woni yeeso mabɓe ko ɓuuri hewde e koɓe jawti ko wadde noon ɓayde ko woni yeeso ko ɓuuri hewde yoɓe mbattu hakkille e dawi guesa he eɗen ñaaguiɓe ɗum inchallah caggal ne mbasiyiɗaɓe titnade e guesa ceerno Ba e mbadi kuptude ndi yimɓe jiiɗi wasiya no foti foof e needi ndi tawno joni sene yimɓeɓe ɗe dawa mbadata ko convoi ji e leeɗe ɗe rendude jamaji ɗi jaade eɗen gari ko taxi ji motoji ko motoji ko sartaji hunde nde ne waɗi risque no fewi reftu kadi ko sukaɓe woni ko jahata hen on banggue kadi wasiya ma e needi ndi e rende hurum ceerno on foti foof aywa ɗum ko adi foof eɗen ñaago ceerno duwaw nde tawno duwaw ceerno so ina renma so aɗa yaaha a hulani hay batte kadi eɗen gandi alhamdulillahi rabbil alamin duwaw ceerno ina reeniɓe kono tan haɗata ha hande
ko ndeneɗa fof kadi rentade nde ina moƴƴi nde tawno so gañima ko an gañoto ko musata ko e ma immoto wadde ina foti neɗɗo o so ona yaha o yaara hakkille o yaara needi a dawi a heeɓi weltare wata artu kay aɗa wonde e musalla ala on weltare foti ko kontinde nden weltare yaha yeehe yaade e discipline woni needi waɗa conva joɗɗo ɓe jaaha ɓe inna Allah taw wona oɗo désordre sahaji jahowo aɗa wiya ɗum kono désordre ni kono aɗa faama kadi sukaɓeɓe ko weltare maɓɓe e yidde maɓɓe e ceerno foti noon mais so yarama sesa ene moƴƴi par ce que joomu waɗi hen ko gañande wona Tidiane Thiam oyo gonɗo to musare ko an janɗo o musare walla ko an janodiraɗo o musare musalla o koye maɗa te ina tardina en jiiɗa ko tardini ɓe jiɗɗen koko nawri ɓe yeeso kamɓe sukaɓeɓe deke tawde jiɗɗen koko nawri ɓe yeeso eɗen mbasiyoɓe yoɓe tinno ɓe jaara seesa joom moto hen joom saret hen joom oto moto hen kala ko ene wawi waɗede yoɓe jaaru seesa ɓe ganda eɓe keeɓi weltare ceerno ha timmi eɓe keeɓi duwaw ceerno ha timmi kono tan ceerno yiɗaɗaɓe gañade nde eyyi ɗum ɗo eɗen mbasiyoɓe ɗum yoɓe tinno hen no moƴƴi haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yo Allah jaɓan en golle meɗen moƴƴe fof en ɓerkitte meɗen amin yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji meɗen yo Allah newnan en kumtal haajuji meɗen dagiɗi yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓe cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu taala anhu yo Allah yoɓ ceerno e seeramɓe makko jobdi moƴƴiri ndi o haaldini ɓe to makko yo Allah timmin anniyaji maɓɓe e dental he e tijaniyankoɓe he e julɓe he e leñol nelaɗo Allah o fof sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rokku en ndungu moƴƴo o newnana en golle ɗe o waɗa hen barke sabu barke Allah e nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam e sabu barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu taala anhu e sabu barke alqur'ani alazim e barkeji ceerno men e seeramɓe makko radiyallahu taala anhum jami'an alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وسلم دول هيك ديارنا بلا الله نيونا جمارها هيوا هاكاي ان شاء الله سيد با امير اوني داري بي ñaaji duwaw alhamdulillah ceerno yon ganni yo fatiha e salatul fatihi jaɓe duwaw fatiha e salatul fatihi ceerno no duwano en Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada